jambal ɗon ɓiɓɓe fulɓe on calminama on juurama on ñagama duwaw on neldama duwaw musidɗo moɗon Dia Seyniré ɗo e Nouakchott capitale de monde eyyi joni kam kollirten ɗo hennene ko defte pular ɗum woni yewtere meɗen hannde titone meɗen toon ko dingiral men dawrugol nde ɗo hennene deftere woni gandanɗa hoore maɗa ko haalata laawol dandawol e nde ko fati koye gueɗe diine kañum eyyi ndeɗo hennene ko deftere meɗen ndikiri joom moolo ittore yeewede ha laaɓa kañum ndeɗo hennen deftere ndeɗo hennene deftere woni gandanɗa hoore maɗa gurdam julliji eyyi gurdam julliji woni ɗo hennene Allah yurmo Yero Doro Diallo koye defte muɗum ɗeɗo henne fof ko hen eyyi ndeɗo deftere ko deftere meɗen lakdari eywa eɗo hennene fof ko pular binda kañum en eyyi ndeɗo deftere ko deftere Italie pular kañum enne ko Italie e pular winda ɗum ko fedde fulɓe to Italie waɗi nden ɗon hennen deftere ndeɗo hennene ko deftere capanɗe nayyi hadis ko mbiyeten arbin hadis ko kono noon koye pular kañumne eywa ɗeɗo hennene ndeɗo hennene deftere ko ñawirde laaɓal gandanɗa hoore ma ko ñawore laaɓal guilay lotgal en ha eno maaɗe lotirte en ha no neɗɗo foti laaɓirde ɗeɗo fof ko defte diine gandanɗa hoore ma kañumene lakdari en eywa ndeɗo hennene deftere kañum ko ngorodi gandal eyyi kañumne ko ngorodi gandal ɗeɗo hennene fof anduɓe meɗen bindi ɗumen gandanɗa hoore maɗa eywa ndeɗo hennene deftere ko affaire leɗɗe kala ko faati e gueɗe lekki ne hen ndeɗo ko enen en katante leñol en bindi ɗum e woɗɓe to leydi meɗen France eywa ɗeɗo hennene defte ɗum ɗo ko ɓulli meɗen leydi ramliji meɗen leydi ɗi mbaɗeten ɗi joni noon wattama gandanɗa hoore maɗa minen kam ko ɗum ɗo min liggorto min mbaɗi ɗum gandanɗa hoore maɗa nani wonte defte wonte bindol kanji ɓulli ɗi foroye ɗin ɗo hennene ko ɗo hennen fiyo ɓulli ɓe no mbawi andude nani ay fof wonte pular hankantini eyyi ko ɗo neɗɗo muɓata guite muɗum mema hen suudu tawi ko ɗon wajiranata fiyanaka so hen ay ɓenno yato cuuɗi ɗi goni to hankantini fof ko pular laaɓɗo ceer nani ayi hande ala fof ko bindol woppi kala fulɓe ko mbimoɗon ko deftere jangguirte e deftere bandum ɗum ɗon noon kala ko jiiɗa e deftere wanji to gandanɗa hoore ma mbatta e ɗemgal maɗa jangguira hen ko nden paamata neɗɗo famata koye ɗemgal muɗum andata koye ɗemgal muɗum nde tawno ɗemgal sa janggui ɗum tan e école koye ɗemɗe janane he nande ɗemɗe ne moƴƴi ha ma e janggo ha paama kono cuɗari ɗemgal tigui rigui ngal ɗum ko ɗemgal maɗa so tawi e janggui ngal cuɗari nan toon jangguɗo ngal goɗɗo mo wona kalowo ngal famata no pamirta ngal ni ɗum ɗon noon tinɗen no fewi e defte meɗen nani ayi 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 ɗum ɗo fof ko defte pular laaɓɗe cer bindaɗe nani ɗum ɗon noon tinnoɗen no fewi e defte he eyyi goɗɗum noon woodi ɗum ɗon ko liggorɗe goɗɗe tawa wona gandanɗa hoore ma to defte pular to eyyi ɗum ɗo woni ɗeɗo ɗum ɗoje hankantini ɗe kam nani ɗo noon ko gueɗal sernaɓe kañumen hankkandi noon banggue ɗi fof Allah nanano ɗemɗe ɗe pop gandanɗa hoore maɗa ɗum tagui so min jeehi to leyɗele wajiɓe to hennene tawno kalata ko safrore e jiyat min nomin liggorto ko pular o ɗum ɗo hawa mbiyaɓe meeɗa yiide hen liggortoɓe ɗemgal latin mbimi ha waɗi noon minen tomin goni to ko ɗen ɗon ɗemɗe kalate ko ɗen ɗon bindete jomiraɗo no nana ɗemgal foro bindol gadduɗa foro sa mayi dokketeɗa deftere maɗa gandanɗa hoore maɗa koye ɗemgal maɗa ɗum on so tawi gandanɗa hoore maɗa aɗa wuuri ganene aduna e tinno jangga mbawa bindol maɗa janggo sa mayi rokkama deftere ma tawa ƴeewoyta jangganowo mo wonta aɗa yoɓira baraji maɗa eyyi on jarama ɗum ɗo noon ko sirif moɗon Dia Seyniré tinnoɗen no fewi e ɗemgal wona hunde woppetede